on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni salminama salminago needi e salminago teddugal on paami son jiinde ɗo jonde en garta e jewte men fina tawa woni gande men ɓaleɓe ɗe tawɗen mamiraɓe men tawa mamiraɓe mumen mawɓe golliɓe golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe jeehi ɓe jaadani e gacci ɓe ndeni leñol ngol ɓe ndeni diine o ɓe ndeni diwanuji ɗi e gandal mabɓe yo Allah yumaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe heddudiɓe hen ɓe yo dusugo juut eɗen duwono kadi sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal nde wonno ɗo mbalka ka lawƴeteɗo ha ɗo laana ka lawƴeteɗo fulɓe gande mumen ne keewi en jottodima ɗo e musidɗo men denɗi men biyeteɗo ceerno Sy ceerno Dia jaafa ɗon en mbayimo ɗo no feewi mo waɗimo ɗo lawol ɗimmol o wino ɗo ko musidɗo timmuɗo tedɗo no feewi kanko woni koɗo men hande e gande men fina tawa en jetti Djiby Dieng e Abouba ko wadde foof ceerno Dia ko hande woni lawol ma ɗimmol a wayrama yiyede holto gonnoɗa alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر جنابو جو مينما رت تشلمناغو ميدا سلمنا دندانغال خدي دندانغال يبي يانكوب won be der listi walla won be ciagal listi miden calmini hilifaabe diine yo hilifaabe aada fof kala mo gandan an rek hada yeba o do o sit o do tele rek min ma tawa do gonda miden ma calmina miden ma nyaagano Allah wadan ma moƴƴere wadan ma tawfiq wadan ma taysir kala ko gollata kala ko dillata Allah barkinan ma dum ambawa rutto alle der lestima der besmuma tay ko ciagal listi gonda wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh alaikum salam wa rahmatullah mboɗo andi mbiyan mo ya ɓeydudande seeɗa hade liiduɓe ɓe camɓe ɓe sosoɓe wiide mbeɗa jaja wottima walla hirtima a jarama no feewi nde ɗo yewta tan teddini ɗum bandiraɓe men Sisyɓe Naykonnaɓe ha tengte Moustapha Hammet Sy e Nasirou Hammet Sy e dendagal Sisyɓe Naykonnaɓe saabu mabɓe jogade gandal rende maayo andude dow e andude less ceerno Dia ko wadde fof hande puɗɗoɗen ko ñagude Allah hol sifaji ñagude Allah joguiɗa faade bandiraɓe hande alhamdulillah ñagude Allah kam nan jaaji andini yowati tan neɗɗo ara haalanma haaju mum kono kam ko yowete e ndenka kala ko yowete e ndenka noon hina yaaji ko yowete udditare hina yaaji ko yowete ɓamtare hina yaaji ko yowete kadi hono wiite cafrigu fof na heewi catégorie na heewi hono wiite sifaji ɗum ɗon fof miɗen hen dilla ko gandanɗane ko nawata neɗɗo yeeso ko renata ɗum ko renata hoore mum rena jawdi mum rena ɓesgu mum kala ko yowete ɗen ɗon golle ɗemin kaali ɗo joni rek miɗen hen dilla inchallahu taala ɓurɗa wawde hutade ko aaye walla ɓurɗa wawde hutade ko leɗɗe men fina tawaɗe alhamdulillah joni kam minen min jaksadir alquran kama e leɗɗe ɗeɗe gandanɗane ko fina tawa sabi Allah waɗi jignaɓe ɓe gonano anduɓe e banggal l'islam ɓe gondo tan ko anduɓe e banggal leɗɗe e banggal fina tawa ɗum ɓe gondoɓe gandu minen noon demin gaare e nder hen min janggoy ɓe jewel amen yo min janggoy affaire l'islam affaire gandal kala ko yowte diine kala ko yowte l'islam ha min gandi ɗum min mbaɗi recherche min mbaɗi gestu e banggal lasrar e banggal alquran e banggal katumeje e banggal asraruji ha min mbaɗi ɗum maîtrise min garte e ɓesgu hen min garte e fami hen min gandi min doni ko gandanɗani kam ɗum fina tawa alhamdulillah miɗen dañi chance rentinde gueɗe ɗiɗɗe foof te mamiɓe ɓe babiraɓe ɓe dañano on chance ɗum miɗen hen jetta Allah no feewi nden moƴƴere nde Allah hertini amen alhamdulillahi rabbil alamin gila nden noon miɗen gondi kala mo gandanɗani haɗa sohli banggal alquran walla haɗa sohli banggal fina tawa o kala ko cohluɗa hen rek miɗen hen mbawi hutadir ha jeeya hen hoorema alhamdulillah a jarama a haali joni ndenka
mawɓe men nden gandal mumen famɗata gawowo o ene jogui ko yantorto ko hulda ndemowo o ene jogui ko hulda gaynako o ene jogui ko hulda beele hande yonta mo noon hokki fayida no mawɓe mon ɓe mbaɗatno ni yaltude yaade tampana neɗɗo ñaagoyade e ɗaɓɓude ha daña ngal gandal beele on ɗoftani ɗum noɓe tampirno hen ni eyyi ala kulli halin ɗum wawa was saabi neɗɗo kala ko woni mecce ma kala ko gandanɗani hen tedta hen gonɗa haɗa ɗum liggora te haɗa hen fiɓi enniya wallodirde hen e julɓe ɓe ala kulli halin ganda ɗum tampana ɗum kadi ha daña nafoore mum mbawa hen dañ mbawa hen naf neɗɗo sa ɗum tampanani a liggaki hen a waɗani hen ko poɗɗa ko hen wat ɗum kam ko ɗum membitade tan wonata ɗum wonata ko selli ala kulli halin kala liggortoɗo mecco il faut que tampana ɗum guila cukagu ma ha mbaɗa majeur ha daña duuɓi 25 ha capantati fof ko gandal poɗɗa ɗum wat ɗum si ɗum wonani rek manam ko a membota rek ɗum wonata ko silli ko gandanɗani ko kamatara ko mbiyata kamatara totteɗa tan kayit mbiya o kayit o sirru mba safata ka naggam walla ma mbaɗata ka naggam waɗa mbaɗata ka naggam si nden waɗi rek ƴettamba haɗa mbo waɗa utilisé si nden waɗi mba hembo wawi was naf oma gandanɗani omo cikkiɗɗa ɗum eyyi si tawi noon ka tottaɗo kayit mo gandanɗani ka dañɗe hen ndigal ka dañɗe hen yamirore isnu larɗa ɗum haɗa wawi taw koko heeli si nden waɗi ma gandal ma okkuma lartinade ɗum ganda ɗum koko heeli ɗum okkatma ɗum ko tampere nden tampuɗa e himmi ombo tottuɗa ngal gandal ha kay Allah andinma ɗum neɗɗo wawama hen tottu ko gandanɗani a wawi hen andu a wawi hen wat ko gandanɗani koko heeli walla koko usti ala kullin rek koko timmata ɗum wawa naf jomum so neɗɗo hoolimama nanima arema wini yiiɗi wannede ko fate ndenka taw ko ndenka ɗon ndenka tolnoto ɗo beele kutorɗa ko ayow walla ko lekki kutorɗa walla ko ɗiɗi fof ndindinta eyyi si nden waɗi mami laran ɗum hami anda hoodere mum hami anda ko eka nangi saabi woto yimɓe ɓe gandanɗani heɓe mbawi loota ɗo ha duuɓi kewɗi ɓe jiyata hayde ko ɗum nafataɓe si nden waɗi ɓen lotle nafataɓe eyyi woɗɓe gandanɗani heɓe mbawi yaltin sadakuji ko dumunno juɗɗo duuɓi kala ko sadak mboɓe mbiya rek ɓe jaltinama mais haɗani haaju mumen humtaki wadde noon sadak nafataɓe wona indi mumen wona hoodere mumen nangue ko sabato ɗum eyyi ɗum sabato ɗum ko hina heewi woɗɓe gandanɗani Allah windiroki ɓe wot hoodere koode ɗe gandanɗani an nafatma rek ko lohle wot ko indema jaggata nafatma tan ko sadakuji wot ko indema jaggata e yettode ma hawra duuɓi ma nafatma tan ko hono wiyete kurus eyyi ñagude Allah halwa walla riyadu eyyi ɗum wawma naf ɗum taki nina yimɓe ceertiri ɓe ɓalwa ɓe gojja ɓe jolɗa ɓe daɓɓa ɓe daña ɓe mba'asa ɗum ɗon fof haaju yimɓe ko noon du'aw sertiri a ɓeɓe gandanɗani kamen golloto ɓe cohlata ɗum ala kullin mbakkala e banggue mum mbakkala eko foti ko woɗɓe gandanɗani kurus rek woni cafrigu mumen woɗɓe gandanɗani lootade rek woni caf nafataɓe woɗɓe gandanɗani hono wiyete sadak tan nafataɓe si ɓe lootima ɗo ha jangga walla ɗo ha Allah andi ɗum wawaɓe naf eyyi ɗum noon ɗum il faut que neɗɗo anda ɗum waɗa ɗum maîtriser wawa naf jomum ala kullin si anda ɗum tan wawata naf jomum a jarama ceerno Dia ɗum ɗo ma en kaal ɗum so jettima to banggue safuji to banggue udditare ɓe bismimi ɓe foof wata sa jeddina keewa hen neɗɗo looto udditare ronka wiye waɗɗum ronka saaha almudo o wiye koye ceerno o woni saaha ceerno o wiye kono dokkirmi almudo o ni woni no waɗirani noon saaha ɓe mbima ko aya ɓoyi yawde saaha mbima ko condi ɓoyi yawde ceerno Dia ko ɓuurani wawde hutorade eyyi min nani mi wima joni a namnima kam namnal ngal mbimami heeɗi ɗiɗi foof jaksadiranmi wadde udditare ndene ko condi ndi e aya fof mbaddata eyyi ɗum woni ko ɓuuri ko yaaw ɗum hina yaawi no feewi joni mo gandanɗane sa fottima gandanɗane hono wiyete condi nafata ɗum a nawat ɗum ko banggal alquran sa fottima gandanɗane alquran nafata ɗum a nawat ɗum bang wonɓe gandanɗane noon hoodere mumen hina jaaɓi ɗiɗi ɗi foof ndentinaɗi ɗum wona bomba jawɗo toɗɗum wona ko yaawi ɗum taki heɓe laara ayeje ɗe gandanɗane sa ɗe kalkali ɗe jaggata ko udditare ɓamtare woni ko mbiɗa ko tawa
ɓandu makko no jaɓi ɗum so tawi ɓandu jaɓi ko lekki tan mbaɗa lekki so tawi aya tan mbaɗa aya tan so tawi ɓandu mum jaɓani ɗin ɗiɗi tan mbaɗa sadak wonmo ganduɗani sadakuji tan mbawi uddide gueɗe mum mbawi ɗum ɓamtu eyyi ko noon wiyoɓe lekki no uddita kono juttaɓe neɗɗo wiya mi lootima yonte wotere ɓandam weeli mi ligguima mi dañi ɗum tan wi kag arti dartima goɗɗo wima ko aya ɓuuri lelde jaggude kono ɓuuri wawde ɓoyde e ɓandu ko jaɓoɗa jomum gonga mumen ɓe wiɓe lekki no yaawi condi no yaawi kono no yaawi iwde ɗum ɓe kaali gonga ko ɗum woni gandal sabato ɗum ko condi no dañrata ɗum ni ene ɗaɓɓirta ɗum ni no weeɓi eyyi a faami no weeɓi gandal mum andude ɗum no weeɓi mais banggal asrar o banggal kurus faw tarbinaɗa ɗum ɓooya hen ganda ɗum gona hen duuɓi neɗɗo banggal condi ni e banggal fina tawa leɗɗe ɗe haɗum wawi janggo lewru wotoru ganda ɗum haɗa wawi ara mawɗo walla gona nder famille ma haɗa walla baay ma walla haɗa walla mamma hombo woni ganda yimɓe heɓe gara mum hoɓa ɗum loota gona e nder mum haɗa yiya leɗɗe ɗe ɗe hutorto hombo ɗi loota yimɓe haɗa hen anda haɗa yiya leɗɗe tottata yimɓe heɓe kutor haɗa hen anda haɗa mum wonde hombo yaha lagde hombo asoya haɗa yiya wima kika naggam kiki naggam kiki naggam haɗa jangga e nder ɗum ɗum koko weeɓi ɗum ko dumunna daɓɓa haɗum wawi andu kono banggal asrar ala ɗum faw tarbinaɗa ɗum il faut koko waɗi diit koko ɗumen te ɗum wona ka yaawi banggal kurus sa yi mawɓe men ɓeɓe gandanɗane koɓe ɓoyɓe e banggal asrar banggal kurus haɗa yiya hay gueɗe mumen jawata so gueɗe mumen heɗe garoye tawta ko ɓe naywi walla tawa ko ɓesgu mumen gueɗe ɗe ɓurata waw arde ɗum enen foof en jii ɗum alhamdulillah joni noon sa hen fottima gandanɗane ko gueɗe ɗiɗɗe kut mbawɗa ɗum hutran ɗum wonata ko yaawi ɗum wonata ko ñiiɓe sa yi heɓe ɗum mbadda heɓe ɗum mbaɗa mélangé pour ɗum ñiiɓa ɗum yaw eyyi sa yi ɓe gandanɗani noon waɗat ɓe hutortoɓe leɗɗe ɓolɓe ɗum heɗum yaawi ar is heɗum yaawi iw eyyi saabi ɗum wona ko tampana wot tampere nde gandanɗane heɗum wawi ƴettu dumum no juutɗe pour ganda ɗum eyyi ɗum kadi hin ɗum saabo yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV on keɗima Ceerno Dia e ngal ɗo dawal gadanal Ceerno Dia dawal men gadanal ha joni sowa gas soɓe jii soytade safuji ɗi wadde sen gayni ɗum e jettimo e haali joni ko wiyete ko udditare ko udditare so tawi waɗi no heewi so neɗɗo udditima darji andama hoonima teddi kunnuɗo nde way mum guite nde way muɗum ko wiyete ko ɗemgal nde way muɗum joni holko jomum renirte haade kadi ɗum wadde ko bonnan ɗum haade ne wiye yitere moƴƴani ɗemgal moƴƴani eyyi hino waɗi nden koko gandanɗane haɗaɗe wawi ƴettu a gurdam ma lawol gotol walla a hitande he lawol gotol ɗum sa ɗum waɗi hono wiite heɗummo wawi ren banggal gurdam ma foof eyyi woɗɗe gandanɗane noon ko par hitande rek mbaɗata ɗum lawol gotol so hitande nde gasi charte mum woni ala kulli haalin kesɗatina eyyi sa hesɗatinani rek hono wiite gallankore ɗi caɗele ɗe foof heɗe mbawi ara ɗe jana dow ma ɗe juppo dow ma ta e wawantade mbiya mi dañina mi natti dañ mbiya mi waɗina ni mi yeyna han dañmi ɗum ni en caɗele gaari ɗum hino ko kalmi ko hin ɗum saabo hin ɗum adda joni pota wat ko gandanɗani ka ɗum poɗɗo hesɗatin a hesɗatinani ɗum walla jaaha ndewa lawol ha poɗɗa yid damal ngal gaccitaɗa eyyi gaccitaɗa mbaɗa cagginina ha ko joguinoɗa ko ɗum usto walla ɗum mbasa ɗum ɗum ɗon foof hin ɗum saabo a jarama joni ko namna ko wona heewi kono jawten affaire safuji ɗi musidɗo goto wi hewɓe ndewi ɗo kono kalani tundaram manam tulo tundaram woɓɓe mbima joni tundaram ala din l'islam o itti ɗum woɓɓe mbima tundaram ɗo salligo men maɗa ɗo pakan wawi ɗon yiwde kono tundaram ne heddi ha joni Ceerno Dia ko jaɓoɗa ɓen eyyi ala kulli haalin tundaram hino woodi saabi réalité hollori ɗum woɗɓe gandanɗane mamiɓe men waɓene Cheikh Oumar Foutiyou Tall en heɓe mbaɗatno jihad tubakoɓe heɓe perle kama ɓeɓe ɓe gondi ha joni hono wiite a yiyani a nanani ɗe ndiga bal wari ɗumen walla fetel walla pistolet walla ko wayino noon eyyi ɗum ɗon foof réalité ɗum noon ko ɗum ñawdade tuleji ɗe gandanɗa ɗe Allah andinnoɓe heɓe ɓe golloriɗe Allah walliɓe ballal Allah tawriɓe hen reyniɓe hen joni noon Allah okki amen ɗum ɗon alhamdulillah miɗen ɗum jogui ɗum ɗo ko nguru mbarodi ɗum ɗo wadde ɗum ko nguru mbarodi eyyi joni noon ko ɗum ko bangol tuldaram a haɓɓoto ɗum se ekete ga nder fewnete
nahne ka nahnate ko hatuwende nahnega nder laara nguru mbarodi on wi coomna ɗum tulnaram koko haɓɓate si neɗɗo firlima walla si neɗɗo huɓɓima bal abatinima huɓɓata eyyi walla hay si huɓɓi yottata ko e ma abboto balle goɗɗo walla yottata ko e ma ɗum ɗon ko ɗum banggal tulnaram eyyi ngol ɗo ka ndenka lotor wona haɗani lotor eyyi lotor ɗum ko leɗɗe alali mbaɗaga nder alale kam waɗaga nder heɗo wonde katumeji ko waɗaga nder ɗum ne ka ɗum ko ɗum guro gundo fewnira ɗum ko lotor kala ko gandanɗane ko lotor kam ɗum yowati ko e banggal ndenka eyyi ko ndenka yowati lotor sa ɗum waɗi sa ɗum haɓɓima hande sa foti si neɗɗo teganima fehre pour wardema walla pour torkindema walla pour ɗumen a teggilat ndewaya bangge goɗɗo walla Allah addanma haaji goɗɗo mbasa yaltu walla hande sa ɗo foti rewgol lawol poɗɗa wat choc accident walla musiba fotma hen heɓ walla cuumo walla ko neɗɗo anda Allah hinama wawi joɗɗin walla Allah rewnoyma bangge goɗɗo ɗum ɗon foof ko ngol lohol ko ɗum ngol yahata e ngol ɗo hen woni eyyi hen ngol woni joni noon ɗo rentini ɗo ko alquran hono wiyete kama e leɗɗe kam ɗum rentini ɗon kama ko gandanɗani kam ɗum woni nguro gundu eyyi kam ɗum liggorte ceerno Dia haali joni ko fate tundam nguru mbawodi mais fulɓe kewi liggorade ɗum nguru daga min ndeso andi daga eyyi miɗa andi daga joni noon koko heewi façon mba kala rek e gandal mum mba kala rek e façon mum mais façon o mo joguimi hen keɓmi hen ndigal e guila Cheikh Omar Fouti hino jippo ha yettiɗo woni nguru mbarodi kama hatume nde enen gandanɗani kam ɗum wondata ala kullin hino waɗi gueɗe goɗɗe si ɗum kam koko suuɗate tan baɗanteɗo o andinte ɗum si ɗum fewnama ha ɗum paari ko balɗe 9 ɗum fewnate net ɗum mankata ɗum wirtata ko ɗum balɗe 9 si balɗe 9 ɗe timmi hono wiyete jomum hutoro ɗum eyyi ko tula ɗiɗo butulaji ɗi gam suusamem suusi mem ɗiɗo kam ɗiɗo ko jarata beele koɗi gooti ko lowdi ndi walla ɗi jiida ko wona e majji eyyi koɗi gooti koɗi gooti joni ƴufat ko banggal gorago yahata woni gorago o eyyi heeɗi foof ɗon jinnomi yettade joni oɗo kañum heewani oɗo ɓoyi heewde ɗiɗo ɗiɗi keewi ko saabi ɗum ala saabi ɗum ko rek ko lowgol he lowgol he rek eyyi ko lowgol he rek ina wawi taw sa loowi ha heddi poɗɗa ko lewwe tummani butel ngel heewata ko ɗum tan loowi hen esi ko leɗɗe ɗe kono ko lekki goni ko ɗo ki woni ga ala kam ɗi goni ga eyyi joni noon taki ko ki ranwi seeɗa ki wojji ki dillinaka si deeƴi rek hono wiyete ko foti ko woni ko hen nafoore jippoto less eyyi sa dillani rek wojjitat bisimilla sa dillani rek ɗum ɗo ko lekki tan woni ɗo walla ne waɗi aaye ala ɗum ala aya ko lekki tan ɗum ko leɗɗe tan ko leɗɗe tan pewnaɗe ɗo ɗe pewnate nder leydi he min e équipe am minen pewnataɗe eyyi ko leɗɗe guraji kala mo gandanɗane kadi hina waɗi ballottement kadi na nawora ballottement nawora ɗum eyyi no nawora ɗum keneli gonɗe nder reedu hono wiyete reedu ɓutor walla reedu ganduɗandi ndu lowat hendu walla sa ñaami a yawata dol walla haɗa yaltina hendu ko heewi ɗum ɗon foof sa ɗum yara manaw saabi ɗum no adda gorago eyyi joni ɗum saɗa ko waɗa utilisé kada ki yara manam nawarat ɗum ittat ñawdat ballottement kadi hono wiyete ittat impuissance sexuelle fedde gande ɓalle ɓe no woodi ɗe kalta mbatta commentaire ko min ɓe kewi noddude wata goto noddam yo noddu showmum namno kamɓe ko goya woni alhaali mabɓe ɓe mbiya saaha no condi wayata ni so jomum muɗintina goyago muɗum mais so gasi tan gasi woɓɓe mbima ne waɗi ndiyam sa wooɓi tina ka goko so ɓooyi kadi iwa beele ɗum ko noon wayi walla sa ɗum ina duumo e neɗɗo o eyyi ɗum kam duumoto eyyi ɗum kam so tawi ka ñawɗa ɗum ko pour cafrigu taki ɗum immade eyyi ñawa hono wiyete gorago ma a wawana joom suudu ma ko heewi haɗa ɗi waɗ utilisé ha cella garta mba'a ni no mbanoɗa ko ɗum taki ɗum imma esi wona jara tan kumta hen haaju ma bari hen gasi ala nomaka siyeni ala wona ɗum alhamdulillah to banggue ɗum ɗo joni ɗeɗo ñawdale holko ɗe goɗi ñawdagal heewi wadde waɗa ko ganduɗa neɗɗo ma yiɗum e télé he hay so wona e ma tawa no foti hen tata ko ɗum waɗi ko wade tul o kam hono wiyete woni waɗa hembaka yaɓɓude ƴiƴam yaɓɓude ƴiƴam yaɓɓude ƴiƴam walla falgude ƴiƴam
wadde taɓal ɗum laara ɗa ngaari wara walla ɗa mbaalu walla gar kala ko ɗum waawi won walla ɗiiƴam neɗɗo rufi so a falgii ɗum walla a yaɓɓii ɗum rek yakkoto sa kadi sa naatnii ɗum e baamuule kadi yakkoto walla naatnuɗaa ɗum a ndeer añeere e baamuule ɗa neɗɗo foti moɓte naatnaaga ndeer haɗa ɗum ngol waɗi yakkoto eyi ko ɗeen geɗe tati jakkata ɗum ngu talkoru ndu eyi talkoru ndu lohol ngol ko woɗi eyi lohol ngol kam ngol woɗaaki hay ndiga añaani haydara alaa eyi so tawii ko talkoru ndu ko mbimaami ko woɗi est ce que lohol ngol kam yakkataako hay ndiga yakkata ɗum alaa hay douche yo fof haɗa waawi nafnude haɗa waawi haɓ kala haal mo gonɗa rek haɗa ngol waawi haɓɓa kala ɗa haɗa yaha haɗa ngol waawi haɓɓa hay so woni ndeer suudu ma so welima mbasa haɓɓit eyi ko kine eyi nguro gundu ayi kine ɗe na heewi ko ɗiɗi tati nayi jowi jeego jeeɗiɗi jeetati jeenayi ko kine jeenayi ko kine jeenayi fewnirte beele kañƴi fof no jogii sa tan kaɓɓa kine ɗe fof walla ko sa tan kaɓɓa ɗiɗi walla gooto eyi sa huuli tigi haɗa waawi haɓɓukude jeenayi ɗe so tawi ka gonɗa lesdi dillundi wonde guerre walla haɗa yahɗa kulɗa no feewi haɗa waawi haɓɓukine jeenayi ɗe e so tawi ko ndeer wuro heen gonɗa a yaltat ni rek yaade hajuji ma haɗa en waawi haɓɓukine tati walla kine nayi eyi walla kine nayi to baŋnge ɗiɗo guri no heewi yeewɓe ɗo umiɓe Niger Hawsaji ko nandi heen heewɓe ngannda nguro Marodi e nguro Daga e nguro Jiire beele ceerno Dia kayum seyi tan wawi anndu ɗum ko Marodi ɗum ɗo ko Gundu ɗum ko Jiire walla ko Daga ala kulli haalin wawi ɗum anndu sabi ɗum woni métier amen ɗum woni liggey amen eyi simin jeeyi nguro ɗi miɗen ɗum mbawi anndit ala kullin eyi to baŋnge ɗeɗo leɗɗe ala ko wiyete ko effet secondaire hay batte to baŋnge waagu ala effet secondaire goto ala batte ala batte sabi mi feeɗa ɗum tottu neɗɗo neɗɗo gueɗe gotel dal so neɗɗo hin ɗum simi ɗum totta neɗɗo mami ɗum namno beele homo jogui estomac eyi so tawi homo jogui estomac mi tottata ɗum oto ƴettu ala so tawi homo jogui estomac mi tottata ɗum mami ɗum namno beele homo jogui estomac so tawi ka homo jogui mi wi ɗum an a wawa gollire leɗɗam eyi so tawi ala estomac noon homo wawi hutor eyi te neɗɗo mi feera hen tottu neɗɗo kadi hutori rutte am wi kam mi sellani walla mi yiyani hen hooram gaddaɗo ko bullaji tati to baŋnge traitement o beele ko bullaji tati ɗiɗo ne mbawi yonde so ɗe mbawi yonde holno ɗe jardete so tawi ɗe timmata no foti timmata ha neɗɗo dañen traitement timmuɗo eyi ɗum ko misal tan so a yii mi subtu hen tati rek gaddumi pour hollirde pour andinde eyi kono kam wona tati tan neɗɗo ƴettata hen eyi neɗɗo hina hen wawi ƴettu joyi ha jeeɗiɗi ha jeenayyi eyi sans départ ɗo ɗo tolni ɗo kam andi tolluwawi mum ɗo kam andi ɗo tolni eko tinata eko wasata tin est ce kala ɗo tolni rek si tawi koko hono wiyete mbawko mum koko usti tan hono wiyete wot limore nde ƴettata eyi so tawi ko basɗo sellu tan wawa ndiga limore nde nde ɓestoto eyi nde ɓestoto eyi ɗum woni hikma o waɗa saaha yawɓe leɗɗe mbaɗi ni mbiya sa yeeyi so jomum yeehi ha ina taaro walla goɗɗum ne heewi muusde walla leɗɗe mbaɗe noon beele ɗum ɗo ala ko muusa e on baŋnge eyi ɗum ɗon ko effet secondaire a namnima kam ɗum joni mi wima ɗum ala ɗum o kam ala eyi par ce que mi namnam ɗum laabi kewɗi mi hewani namnat ɗum yimɓeɓe ala o kam ala ɗum saabi mi feera ɗum tottu neɗɗo neɗɗo rutti am wi kam so miɗa waɗa ni ɗum muusat walla so miɗa taaro ɗum muusat walla mi waɗi ni watti effet secondaire goto alhamdoulillah ala hen neɗɗo feera kam hen yowit waytana ko wayi noon ceerno Dia mi guilnani film o ɓene mbiya saha o koko heedi min jettima min jarimamama holko ngol joguiɗa faade almuɓe hoolotoɓe ma ɓe gandama jiima e ayawo itta buuɗi mumen nelduma holko ngol panta e mabɓe almuɓe ɓe gandanɗane no kooloma to meeɗa yidema itta jawdi mumen no nelduma ene jako e maɗa alhamdulillah joni yakar koko fuuri neɗɗo si noddima rek jiiɗa numéro mum rek ya andu yakar o ko dottuɗoma yakar joni wat feere ko gahdadirɗon ko timmina ɗum ala kullin wat feere ko gahdadirɗo timmina ɗum wat feere ko gahdadirɗo timmina ɗum dow kam ne homo timmini ahdi anne timmina ahdi si nden waɗi Allah ne ma timmin ahdi Allah ñakkani fulla ñakkani fayda an almudo o sa foti ko sa waɗi ko poɗɗa ko wat ceerno o ne waɗi ko foti ko wat
ala kullin Allah ne ma wat ko foti ko wat Allah soynata on wiite yakar maccudo mum mukko isi non se neddo holima non ha tottuma jawdi mum e nina jawdi furre bernde annene ya wat himme ma timmuda wada fere heba ledde mum so tawi koko wadate gaay fof mbada fere mbadana dum gaay ngandina dum a wanni dum gaay dum wona ka laabi dum wona ka timmi dum wasa won kodiba dum wasa won kadi bakkat e si dum wonti kodi wadi bakkaram ana Allah yawm al-qiyamati annani mafadi kayma sabi ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid Allah amboni ma wadde malaikaji didi raqib atid kala ko badda kala ko kalata hebe jogi kayitaji be bindat en yawm al-qiyamati ma gaddan kayeju kayma be bima nani an wadi dum an haali dum an hodi do won wadi dum wadani joni non mido wasiyo seren be kala mo gandanɗa rek hada en ahdandire neddo rek ngalla wa ya timmin ahdi o kamne ngalla wa yo timmin ahdi o e hina heewi non hono wiite hebe mbi'e ko seren be isi tawa non jojo wana fof en tawa almo hina wana almudbe jojo gahdandira neddo yottinta liggey o walla ya ha hakkunde taja liggey o te si nden wadi rek hono wiite kogo mum me wanaga an e si on gahdandiri mbakala timmini ahdi rek Allah ne ma timmil ahdi si dum yawti mi addani pibol nobangol pibol nobangol nyimnugol gol ne miden hen golla miden hen liggo kala mo gandanɗane hada yidi wawru e joom galle ma walla hada yidi wawru e joom suudu ma walla hada yidi wawru e patron ma walla hada yidi wawru neddo mo gan kala bawdo won kam rek miden hen jogi pibi di gandanɗane ka pour noba e simin mi mbadani rek inchallah wotka waddate hen non kosam kama jumri di gondata e si di mbadama rek ka jidda ko hakkunde ma e musidɗo ma hakkunde ma e on don nedda ma Allah timminanno dum si Allah jabi inchallah taala ajama Ceerno Dia yeɓiyankoɓe Ewo Pindi TV ko ɗo kaɗen e ñalawma hande o walla jamma hande o wonɓe jamma jogui caméra ɗi koye Djiby Dieng e Abouba ɗowinto golle ɗe ko Ali Fall ko ɗo katten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi